Derɗiraaɓe assalamu aleykum, barka meɗen fottuki nder taskaramji Kodi Radio International Abuja to min gaddanta on taskaramji feere feere. Hande nder taskaram durgol idemal min daray no ɗum hesɗitinta luumo Maliya, luumo ngo na'i ngo Maliya ƴewnirago e Maliya International Cattle Market. Ngam noon hande emi wondi e Sale Manga, kanko woni ardiɗo luumo ngon ngo Maliya. Sale Manga no waɗanay en bayanu dow no ɗum hesɗitinta luumo ngo e ko ɓe tammi waɗuki ha nder luumo ngo. Sale Manga a jaɓɓama. Salamu alaikum. Min wonta Sale Manga ardiɗo luumo Maliya. Luumo Maliya dai to Allah jaɓi on luumo fulfulde on ɗo. Jagorɗo mango mo pullo Alhaji Abdullahi Bello Boɗejo maɓɓiti luumo ɗo. Kerin pullo to woni hembiraɗo kosan dimo pullo fuu e andi luumo Maliya on luumo fulfulde. Kanjum morari to Nigeria ga baki ɗaya ɗum heɓa luumo iri ngo Maliya ɗo. Kanjum mo waɗi kokari mo mahani fulɓe julirde, mo waɗi kome ko fulɓe garta, mo maɓɓitani ɓe luumo, mo sodani ɓe jayri. Kasanco fu Nigeria wala iri luumo ngo, wala luumo ngo fulɓe gadata gadara ko ƴaɓɓi Maliya. Kamɓe maji wodi woɗɗinka kam mo watta mo woɗɗina nder luumo ɗo, mo waɗani fulɓe to nayi jarata, mo waɗani fulɓe to nayi gatta ɗum waɗa loodi, mo raɓɓitani fulɓe har jangirde, mo maɓɓiti ha ɗo to luumo ngo kowa pullo waɗa kokari. To Allah jaɓi fu Nigeria daga ɗo har Mubi ɓe gadda na'i maɓɓe ɗo. To kanjum mo yiɗo jahar Nasarawa ma mo waɗaniɓe jangirde to luumo, mo waɗi komi wala ko mo waɗayi. To min komi torto fulaku gabaki ɗaya jeeteɗo pullo pat pembiraɗo kosan anda cewa o Alhaji Abdullahi Bello Boɗejo ardiɗo fulaku mo maɓɓiti luumo ngo fulaku ɗo gabaki ɗaya handi fulɓe ngara maɓana ngo luumo. Anda to ɗum cetoto ɗum, anda ɗo ɗum waɗanta ɗum iri cimmutunci ɗum waɗanta fulaku. Joni a yaha luuɓe a yi'a yahay jiya pullo ñama luumo to hota ɗum nanga ɗum jaɓana ɗum ceede, ko pullo e ñama to ɗum yi yaari nayi ɗuɗɗi he ɗum wartowa ɗum hawta hunduko e taadiɓe ko goɓɓe noon ɗum wara ɗum jaɓana ɗum ceede. Amman ɗo luumo Maliya ɗum watta noon, sabi e ɗum woni ɗon to mawɗo taimakantoɗo fulfulde, wala jaɓo wara nattanɗa miron ɗo ko police warta ɗo ma min ƴami ko waddi ɗum. To e wodi ma gaɗɗo layfi miron nangatamo min goɗinamo e fulfulde min nana ko waɗi. Police nattata ɗo wara janga nanga neɗɗo noon ñamana ɗum mutunci. ɗo komi torto fulɓe ɓe ndara luuɓe abaji en FCC en ko toye wala luumo ngo ɗum yata pullo kabigo ƴaɓɓi Maliya, wala jayri ndi pullo woodi, wala fulɓe to doggata hande jan jooɗo iri Maliya. ɗo Maliya tarari ɗum jayri ndi pullo kome ɗum pullo, mo soodi wala komo waɗana e luumo gam fulɓe ngara jooɗoɗo. To min komi torto fulɓe okka gudummowa gara ga Allah maɓana luumo Maliya, bo emo taimako fulɓe iya kokari pullo ta woni damuwa kan ko na luumo e wara ɗo emo taimako ɗum. To inaga mo maɓɓiti luumo ga fulfulde. To ɓawo soruki na'i ngo luumo ngo Maliya ɗume in taski waɗuki, mi yi boy ɗum wi'ay waɗa e boɗejo ikon Allah yegol iko lutti ba ɗume taskuɗo waɗuki ha ngo luumo. To luumo ɗo boɗejo ikon Allah tarani tagum boɗejo ikon Allah e woodi rimpaji ɗum mo waɗi to fulɓe garta sora kosam, e woodi fiɗum zamani ɗum waddani fulɓe, e woodi joni pullo wawa yara kosam muɗum nder gari to sora he jiyaɗal lamni. Amma ɗo mo woɗɗini rimpawa to fulɓe garta to kosam maɗa hewturo ba ho dubuɗeya, e woodi frija to ɗum watta kosam, e woodi kome, e woodi to mo woɗɗinani fulɓe gara gaɗa ka jonde e sora kosam mum ko luumo ñama ko ñamata fulɓe, e woodi komo woɗɗinani ɓe gabaki ɗaya gara ɗo e sora kosamji muɗum di hol Nigeria. Joni e woodi emo waɗa fulɓe Nigeria gaba ɗaya mo gayyatotoɓe kowa wara yara sobbal ɗo to Maliya.
To toni on woytu heɗitoɓe taskaram durgol idemal ɗo warana on iga kode radio international abuja to kirdami e sale manga ardiɗo lumo maliya to min gewtidata dow hesɗitinki lumo ngo hon hidde ko min pa'a yeso keɗɗite ɗe andinoje. Fulɓe Najeriya haa ma e Afrika to codoɓe na'i to codoɓe baali kai har ma e be'i har ma geroɗe e wodi kosam e nebban na'i. Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo Fulɓe waddani min ngo heɓama ngam hawtal hoore Fulɓe Afrika ngam non ta sodai ko a sorai ko giɗɗa pat a heɓai ɗum nder lumo maliya. Ngo'o lumo les ardugal Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo Fulɓe Afrika ko kuma duniyaru gaba go'o. Dr. Abdullahi Bello Boɗejo Salamu alaikum. Alaikum. Baba Kalla. Na? Ha? Wannan ba kai dai. Ni da yaya ta ce da Na gani. kuma Ku zo ku zauna. Ya na ganka a kwance. To me zan yi yanzu? Wai malam lafiya na ganka tare da iyalinka. Baba Kalla na ganka a zaune. To in ban zauna ba me zan yi? To cin kasuwan fa. Wace kasuwa? Maliya. Ka yi dariya. To wannan ai shine riga malam masallaci. To ai kasuwar ba yau bane ba gobe ba take ci. Wannan kasuwa ana sanarwa za a kaddamar da ita ne ranar 13 ga watan 12 na wannan shekarar Disamba kenan. Shi ne malam Yusuf ka ɗauko yayarka ka ɗauko mai ɗakin ka har da ɗan maraƙi to ya wannan ɗan maraƙin fa. To kaga wannan yaya ta ce. Na sani. Za ta je ta sai da wannan ɗan maraƙi. Ikon Allah. Kaga wannan tabarman? Ai ba za a bar ni a baya ba kasuwar Maliya. Da ni za a buɗe. Ita kuma wannan mai ɗaki na ne za mu je za ta sai awaki da kuma tumaki a kasuwa. To abin da nake so da kai dan Allah karka ba bayan Allah nan wahala. Ku koma gida mu ɗan ƙara haƙuri har ranar ta zo. amma Baba Kalla ɗum yi wala ko ɗum sorata e lumo gofa. Ƙwarai ko komai akwai. Ba abin da babu musamman ta ɓangaren dabbobi. To Allah ya ru'e. Amin, amin, amin. Kaga ka mai da su gida. Ka mai da su gida. Allah ya nuna mana. Amin, amin. A je a ƙara haƙuri. Ai da mai yawan rai kaman gobe ne. Da mai yawan 13 ga watan 12 kuma. Yawa. Allah ya nuna mana. Amin, amin, amin. Kaga dan maraƙi lafiyayye. Bawo no honde latti lumo Maliya nder diwal Nasarawa woni. Nden bo diwal Nasarawa ingal andira ɗum gotal nder diwe gonɗe waylare Najeriya to duroɓe woodi sosai. Nden bo ɗe woodi famɗirma lumɗe na'i. Misali lafiya fuu ɓe woodi lumo na'i. Nden sey ngo kefi kanje tan Nasarawa mari lumo ngo ɗum wi'ata kara fo tigge na'i. To tataɓo hango woni ngo Maliya. No gaɗoton ngam mayiki nde latti lumo ngon ingo hirna Nasarawa dow kerol e Abuja bananta iri Ba'awai en local government iri Kiyana en iri Wamba en local government ji ko mi wi'a hukumaji pamari dayuɗi e gaɗo o koye woodi taskaram ka gaɗuɗon no gatton on jaha on codoya na'i ton ko bo no gatton kawton koppi e bojuwa en nanga sodoyki nayi e gatohon e waddana on ɗo. To mi nani belɗum damal ngal ngal ƴamɗayo. Wato tarari kefi har joni kefi e nyama amman kefi heɗum to ɗum sodi nagge 1000 to kefi to Allah jaɓi yabbi subaka ta tokki dow barwal a yiyay nayi ɗum ɗon Maliya ɗi gaddete waddayɗi Maliya bo ɗo Maliya ɗum warta ɗum lodoɗi
a yahay diga muubi joni ta yahi arari a yi'ai dileraji e kewi a yi'ai ɗum jippina nayi ɗum ɗo dow nayi to komin gatta jiɗa boɗejo ndi jeyri nde jiiɗa pellel ngel woodi yimɓe garɓe ɗum okka ɗum pellel ngel waɗay abubuwaji de dama a yi'e ngel waddi bendere Abuja wala to jatta keɓa jeyri iri ɗo amma mo haɗi mo accani ɗum fulɓe kawai to pullo kam to e kiso pulaku nama ɗum noddi ɗum fa war hande ra ɗon ɗo joni tarari to ɗum nangi pullo ɗum maɓɓi ɗum sei jiya doggi wari tawi min ɗo wara tawa min de cewa ɗum taimako ɗum ra ko yahata to no waɗi ɗum maɓɓita lumo kadi to garta nyama nyamdu maɗa hankali maɗa e fukki kono heewi ma ɗum raɓɓitima ayta nani lumo maɓɓitama ngo fulfulde ta kiso pulaku kad doggu sodoynayi hande tarari keɓi tarari lafiya ɓe joginiɓe ɗen fulɓe jarantaɗe nayi to a fen fulɓe to nani ɗum maɓɓiti lafiya bonama jiyama ma ɗum maɓɓiti maliya bonama ɗum yiɓe jahe kosoye nayi gaddon maliya to ɓe kiso fulaku kam ɗo ɗum fullo ɗum baba meɗen wonɗo ɗum ko meɗen to ay sei fulɓe gaɗa kokari hokkamo gudumbowa gara kebbina nen muɗum wiya bo ɗum ɓuranayi ɓe jonde jam ngam tarari lafiya na pullo je fili jeyri ndin tarari kebi na pullo je jeyri ndin non tarari ɗona pellel ngel ɗum pullo jeyri to a sen hande kefi ɗum wawai ɗum hokkaɓe noji wiya hande ɓe acca ɗo to ɓe doggirta wiya bo ɗo ɓe doggiroyta tarari fu Nigeria ɗum haɗino luɓe nyamugal lokaci corona amma wallahi o neɗɗo ɗum haɗayi maliya nyamgo sabo emo darani fulaku ɗumin fullode to e wodi haɗin kay e waɗa kishi fulaku lumo maliya ungo fulɓe ɗum waɗaniɓe julirde to ɓe julata ɗum waɗaniɓe kome to ɓe gatta asibiti e haade ɗo gabaki ɗaya e wodi wala ko wala e to nayi jarta asen handi fulɓe ma to ɗum yi hande to ɓe jaha wongo lumo seygo handi ɓe tokka fulfulde ɓe dogga ɓe gara ɗo ɗomin komi torto fulɓe gara kolla kishi muɗum ɗum fulaku to lumo maliya bo lumo maliya kam goɗɗum ɗum wara ɗum ñamama cin mutunci ko ɗum waɗanma goɗɗum ɗum wala ɗo maliya bo to Allah jaɓi o e ardi dow haala lumo ɗo jummare pat tarari nde jummare gotine na kara min nayi min soodi ɗo waddani min nayi min soodiɗi to jummare pat e ɗum waddana min nayi maliya ka woodi nagge ma to nge hewti ɗeri hande gadduɗa nge maliya to Allah jaɓi waddake min limay ceede man goɗɗum sabu nan lumo maliya e ñama jummare pat pullo godiɗo kiisi lumo maliya jummare wala ñama maliya wadda nayi sooda nayi hota na'am to heɗitoɓe jamgal weli laɓagal ta'i hande ma ɗo min ballinta taskaram durgol idemal ka nde asewere to min kirdata sale manga amma na hirde amen nde timmu ngam non sei taɓɓoɗon asewere warande ngam mananki paali yeeso hirde nde dow darnde ballitiɓeyam hoccuki nde hirde musamman ma mo kirdumi sale manga mi Ibrahim Iromo Dake taskuɗo taskaram kam hautika diga ɗo kode rediyo international Abuja e TV mbi'ami on taɓɓe min asewere warande.